bandiraɓe fulɓe caggal nde jettuɗen Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e jetti jinnaɓe meɗen jettuɗen kadi seren ɓe halifaɓe jettuɗen dendagal bandiraɓe fulɓe jeheten koye hôpitaux ji ɗi donoɗen kala ɓe sellani nde Allah rokkata ɗum jaam rokka ɗum cellal ha kadi daña jaam no yiɗiri ni wonɓe kasoji ɗi kadi andu wima nde Allah yaltintaɓe toon ɓe mbasa kadi wadde gueɗe ɗe ganduɗa ina ruttaɓe toon ruttiɓe ɓe en duwima nde Allah yurmoto yaafo kono enen heddiɓe ne en duwima nde yo Allah waɗanen jaam waɗane leydi men jaam waɗane dendagal bandiraɓe fulɓe hande noon en garti ɗo yewtere meɗen dinguiral pulago ñandete en bisminoma sukaɓe tokosɓe ɓe ganduɗa ko yiɗɓe fina tawa ko yiɗɓe kadi pulago kono ha hande kadi en bismimo suka tokoso mo ganduɗa ko joom anniya mawɗo jiɗɗo leñol mum jiɗɗo kadi ɓamtare jiɗɗo ɓamtare wuuro muɗum surtout ɗum noon hande bismiɗen ɗo ko banimen gorko hono Alassane Dia jeeyaɗo to guddude duyetɓe ɗum noon Alassane calmina bandiraɓe hade men nadde e bunde yewtere assalamu aleykum bandiraɓe mi salmini on donc sohna Dieynaba mi salminima no fewi salmitima yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe Pindi TV ɓe kamɓe fof ɓe calminama donc woni ni en kadi weltare arde e galle men kadi arde kadi notade émission he tigui machallah a ɓamtat dande ma seeɗa mbaɗande nde garatade a dañani haccitade ñebbe de a dañani ñamde ñebbe ko ɗum waɗi a dillani no fewi kono joni a dillat so Allah jaaɓi ɗum noon bandiraɓe kono mbiruɗen ni gartuɗen hande ko yewtidde e Alassane Alassane Dia jafoɗa nde wonno yettode nde welani Alassane en mi bisminomama ɗo e yewtere meɗen ɓoyino seeɗa kono hande kadi en garti gam jottade e yewtere wonde nden kalnoɗen ko caɗele guure meɗen caɗele surtout gonɗe e gudduɗe kono hande kadi en garti joɗade gam yewtude hono deftere meɗen ndeɗo un monde de caméléon Alassane Dia hade meɗen nadde tigui e nder bunde deftere nde holko addi cuuɓiɗa un monde de caméléon kadi holko ɗum firti e pulaar eyyi sohna Dieynaba mi salminima mi weltima kadi aussi e namdal ngal un monde de caméléon donc ko titre deftere nde wiyete noon eɗen mbawi wiide ɗum aduna jahowo e yaadu dooño aduna jahowo e yaadu dooño so wiyama aduna noon ko yimɓe donc ko yimɓeɓe la société no yimɓe gurdata hen ni ɗum addin wadde suɓade titre o sen ƴeewi aussi dooño ko hunde nde gandanɗa hoorema kala to ari tan ƴettat couleur mum ƴettat mbadi muɗum donc waɗata renvoyé tan ko société hande yimɓeɓe no mbayni waɗani fixe donc guilay jamfoji guilay tan e gueɗe goɗɗe ɗe gandanɗa hoorema gonda e neɗɗo tan hande no wiyete ni hande ko danejo tan janggo ko ɓalejo janggo ko ɓalejo ɗum addi deftere nde addi titre aussi un monde de caméléon tigui machallah waɗi fayida no fewi no wonno hande so tawi wiyama dooño tan ko heewa wutteji te eɗen gandi hande aduna ina jiiɓi ha no fewi ko aduna dooño tigui rigui an garanamen seeɗa Alassane holnde puɗɗiɗa wattude miijade windude deftere e holto jangde maɗa hande yarate eyyi bon min de komi neɗɗo baɗɗo passionné ko fate littérature pulaar wiyata ɗum coñce komi neɗɗo jiɗɗo ko fate affaire bindol ko fati kadi aussi affaire gandal donc fala budde ndeɗo woni deftere men ɗimmere en gadinomo windude deftere witende des ténèbres aux étoiles nde yaltuno ko en mai 2021 donc ummade niɓɓere fewde lelwal ko nden wonno deftere men adidi ndeɗo woni deftere men ɗimmere firti tan ko batten ko mbaɗirten ɗum ko yidde mbaɗirten ɗum aussi kadi ko passion donc bindol ngol ko hunde nde jiɗɗen ko passe-temps men wona meccal mais eɗen daña tan saaha foof temps mbawen ɓunnade hunde binden ko gandanɗa hoorema société o ene fota wawde hen naftorade ɗum waɗi inspiration donc inspiration kam ala to ummotako gueɗal wawi ni no wawi wonde aɗa wona a yiiɗi windude tan a winde bindol ko noon wayi wona par ce que mboɗo woni ɗo tan mboɗo jogui temps mboɗo yiɗi windude mi winda ala ko a jooɗo tan Allah longuinma Allah muuye ɗum e ma jogoɗa idée tan binda ɗum saɗa winda ɗum kadi aussi koye ñeñal Allah tan aɗa wawi windude ha para mbiya holno mbaɗmi feere ha bindumi ɗum tellement ko inspiration sene ara an a windat tan mais noon so paari ha liiri ɗum andat tigui rigui ene waɗi gueɗal ene waɗi ñeñal no hannirta ni tigui machallah waɗi fayida ha no fewi ɗum noon eɗen gandi deftere un monde de caméléon
ko woni nder hen ko ina heewi ko ma jooɗoɗa jogoɗa tama janngade hade joofa mbawa andude tigi rigui holko woni mayre kono jubbana en seeɗa monde des caméléons ko holko addi ɗum ko holko addanma kadi suɓade ɓe miijiɗa ɓe mbawɗa windande ɓe deftere. eyyi on monde de caméléon ko adi foof ko titre no mbiɗen ni doño no heewi wutteji waɗata retracé que le parcours d'un jeune homme mo gandanɗa hoorema mawni koye famille famille no mbiyeten ko famille culturelle ko famille traditionnelle donc heno mawni donc ko omo jogui miñiken omo jogui mawniken mais kanko jinnaɓe makko cuɓino tan ko yo janggo qurana ko ɗum wonno rêve jinnaɓe makko goto heeɓi mumen janggo qurana ɓe nayimo ɓe dokkimo ceerno goto no wiye ceerno Mounir yo jangguinmo guila to wonno almudel omo woni bayda ha Allah waɗi o janggi haw reeni qur'ana o janggi kadi haw woni alpha arti wuuro mabɓe o waɗna ɓaral o waɗna foof mais noon Allah waɗi o woni neɗɗo jiɗɗo politique joguiɗo passion pour la politique omo waɗa informé nde o ari o wonno ko village omo jangga o ari ville o yi kadi to hoɗi ɗo leegal ngal no wayni marché o moƴƴani wonno fonno wayrede wayani noon yimɓeɓe au lieu ɓe mbaɗa s'occuper de les politiciens au lieu mbaɗa s'occuper de la chose publique kamɓe ko intérêt personnel tan o daari noon passion mo jogui hen o pourquoi pas kanko o jeeyatake yimɓe waɗa ɗum contribuer nden woni waɗi décidé noon wadde enquête makko haade makko nadde hen yaade won yimɓe ono ando ɗumen ɓe hen mbiyamo politique no mbiyeten ni dawrugol ko c'est un champ miné sa naati hen wadde explosé à tout moment ɓe hen mbiyamo politique c'est un champ mo ganduɗa c'est un chantier en construction ko hunde nde ganduɗa hoorema woni koye mahede neɗɗo ne wawi arde oɗo hande ne wawi arde maha ha feewa goɗɗo ne wawi arde kadi bonna ha bonna e tigui ma en naat toon mbaɗe banggue dawrugol ngol ma en gartu hen joni kono mbiɗa joni ko suka almudo mo ganduɗa ko janggannoɗo to duuɗe alquran wawi wonde toon ha jofni wawa kadi ummade guure mumen arta ɗo e walla e nokkuji mawɗi ɗi hono teruji ɗi hande rewi ha o naati ko gandanɗa hoorema woni politique eɗen gandi kam mo faami no kalirɗa ni ko heeɓi hen caɗele banggue dawrugol ngol kono beele hande almudagal ngal jangueten ngal beele hande sen mbawino waddude hen gueɗe goɗɗe taw eɓe jangguinoro hen ko wayno ɗemgal tubankore walla ɓe jangguini hen métier e nder hen beele ɗum ɗon foof wawano falade ɗen ɗon caɗele eyyi bon no wawi wonde par ce que almudagal ko fannu jaajƴo te en ƴeewi kadi aussi hande no waɗe de plus en plus moderne donc mbaɗa internat ji pour wadde formé yimɓeɓe mbaɗa ɗum franco arabe donc en mbadda hen kadi parfois eɓe mbaddu hen métier ji aussi ɗum ko so école française to daara to so jomum janggui tan soit ko français o daña diplôme mo ganduɗa hoorema diplôme professionnel so tawi ko banggue arabe o kadi mi sikki joni sénégal waɗi reconnaître ko bac ko ganduɗa hoorema bac arabe joni no wawi hutorede donc ƴeeɓe ƴeewa tan wadde ɗum yaade dans le monde professionnel pour ɓe mbawa ɗum hutorade no hannirta ni quoi kadi ɓe jaaha vers des daara moderne état waɗa ɓe reconnaître ɓe jogo donc ɓe gona en conforme en toute légalité taw ganduɗa hoorema janggo jang kala kane ara e leydi e walla kala kane naata ko fate janggoɓe e janguinoɓe kamɓe moɓe jiihen koye maɓɓe no hannirta ni e nder kadi structure uji internat ɗi so ɓe mbawi hen tan kadi aussi wadde hen des centres de formation ko wayno métier ji donc ɗum noon kadi jomum nawde hen no moƴƴi par ce que en jii kadi aussi donc dans le passé jiya taw ko ceerno min mbiɗa andi seeremɓe taw ko janguinoɓe ɓuran kono taw jomum no wawi ñodde taw ko tailleur donc taw wonno gueɗe kadi métier ɗe waddat hen kadi aussi c'est important ko fina tawa mo ganduɗa so jomum dañi meccal ngal tan ma waw naftorade no hannirta ni donc soɓe mbaɗi ɗum élargir monde o ɓe gudditaniɓe paama kadi monde o le monde a changé gueɗeɗe changé il y a la modernité donc il faut ɓe mbaɗa ɗum approprié waɗa réadapté donc à la vision nouvelle tigui machallah waɗi fayida no fewi ha joni eɗen kalatno banggue dawrugol beele hande so tawi yeehi almudo wawi yaade ha naati e to nokku baɗɗe métier ronki meccude hen suɓima nadde e politique beele wona no yirlortono walla no yelortono ni o naati e aduna o andi ko yahata hen ko addanimo suɓade fellidde wadde dawrugol eyyi kanko kalteɗo ɗo déjà ko aɗa neɗɗo no jogo tan yidde kanko politique ko passion makko kadi wonno nde wonno ceerno makko ko neɗɗo keɗotono radio keɗotono information donc à chaque fois kadi en hewno wadde ɓe sensibiliser sur des sujets ɗi ganduɗa hoorema sensible wiyaɓe ndentoɗe ɗum ɗo walla ɗum ɗo keewi ɗum ɗo waɗi donc ndentoɗe donc cette façon régulière de s'informer ɗum o itti ɗum koye ceerno makko omo jogui on ɗon passion no wone makko omo yiɗi ɗum
mais ndew ari haw jangi haw heɓi gueɗe makko fof arti hannden ceerno makko waɗimo libéré omo foti arde waɗane ɓaaral waɗa dewgal ko on saaha noon wuro ngo woni ɗo teeru ngo woni ngo omo yaha omo waɗa observé omo waɗa visite omo yiya gueɗe ɗe no poti yaarude ni jaarani no fonno nden ɗon ngakkene noon waɗi réveillé findini passion mo jogino e makko on ɗon passion kadi donc nannimo e politique hayde noon kanko ko jannguɗo qur'ana ko qur'aniyanke jannguɗo ha wiya alpha firti ko won titre honorifique mo jogui wadde kanko so naate politique déjà kanko mo haala ɗum la politique c'est le contraire de tout ce que ma mère walla mon père m'a enseigné ko jinnama makko jangguinimo ko fate valeur ko fate neɗɗagal ko fate teddugal ko fate ndimago ɗum ɗon politique ko contraire ɗen ɗon gueɗe ɗum waɗi nde o naati hen nde kanko en tant que ndongo daara aɗa andi almudo o adi change ude e makko koltungu gandanɗa hoore ma sano ɓornono ko forok mawɗo ɓorno foof a waɗama nommé directeur de campagne hankkadina a watti ɓornade super 100 a watti ɓornade jiinuji aɗa fotno wirdude wirduma à temps a wirdata wirduma à temps a faami a ƴettatono ko a watti ƴettade a haɓetano ko a watti haɓede a dugdetano ko a watti dugdede donc eɗen ɗon gueɗe omo yaha tan omo yaha mo ɓeydo majjude omo yaha comme omo ɓeydo yejjidde hoore makko omo yaha omo ɓeydo wadde changé dans un labyrinthe ganduɗa hoore ma politique ɗum waɗi noon mbiɗen affaire o monde caméléon te e ndun ɗon yaadu nawatamo hawoy ganduɗa hoore ma non seulement mo war hen neɗɗo non seulement mo waɗa hen kadi gueɗe ɗe ganduɗa hoore ma wona gueɗe pewɗe mais non seulement kadi ɗum ɗon nannatamo prison donc ko neɗɗo mo ganduɗa hoore ma mbawni wiide ko ponnoɗo jooɗade tan jogo duɗal mum par ce que nde arti o ummi toon ari nde mawɓe leegal mabɓe gari ƴewdemo mbi minen min jiiɗi ko garɗa juma o mais o sali nde wonano passion makko o wi kanko wona ɗum ɗon o ɓuuri yidde wadde omo wadda hen commerce kono noon wonno yidde nde ga ɓuuri forde o naati hen nden ɗon yidde noon c'est no mbiɗen ni c'est un champ miné ko terrain mo ganduɗa hoore ma adversaire uji parfois ɓe mbaɗa usé de tous les moyens possibles pour waddema déstabilisé e tigui machallah en paami ko jiɗɗa haalde joni ko mais sen ɗiɓi famde e deftere nde ko haalata ko kanko o jogui ko yidde makko o yinno wadde ko dawrugol kono beele guila nde o janggata nde woni suka nde ko janggina ko foof ko woppi caggal beele omo jagguirno ɗum yidde saabu aɗa andi won hen saahaji ene guette jinnaɓe guittuma poursument nanno e ma e duuɗe gonga ni no moƴƴi kono tawa jomumen hakkillaji mumen ngala hen eyi ko gonga aɗa andi déjà mboɗo sikki ko kala to yidde ala pour min fewata ɓoyata kadi moƴƴata kadi kala ko juuti tiiɗi jalɗi laati tan ko yidde waɗi ɗum quoi woni sababu o haydo janggi noon haw heeɓi won dimension o heeɓi won grade ko yidde waɗi ɗum quoi heddoto noon ko passion no waɗa e neɗɗo an wawi wiyede par exemple ko janguinowo kono noon omo yiɗi football ko monisé kono noon omo yiɗi affaire jangde français omo yiɗi haalde français ɗum no waɗa neɗɗo passion walla min hannde wiye kaari ko étudiant walla ko janguinowo walla ko naggam kono yiiɗi ko fati bindol ko windiyanke donc ɗum noon c'est une passion mo ganduɗa hoore ma kanko nane makko e passion noon ko hunde tan wonode neɗɗo tan jogo une passion particulière pour quelque chose tigui machallah waɗi fayida aɗa andi sa yi mi namdimama so tawi nde o janggata nde ɗum ɗon ina gonɗe makko saabu sa woni almudo aɗa jangga ko woni alqur'an aɗa janggine ya rento fenade ya serndu gonga a yeehi a suuɓima politique te politique kañum jogana inde ɗiɗaɓere ko fenade ko ɗum addanimi wiide so tawi omo yinno ɗum eyyi ko noon aɗa andi omo yiɗi ɗum par ce que yidde nannimo hen mais kadi neɗɗo fof no jogui katantagal kanko ummimo o ari ko suka omo jogui gandal kono noon nde o ari nde wonno tawri leegal makko to hoɗɗo o tawi marché mabɓe fewani waɗa inonde laabi ɗi pewani o tawi wonɓe ɗon ɓe ko kaalisaji tan ne bonni jamma ñalawma wadde nannimo hen ko yidde fewnude ko yidde fewnude haw boniri o nannimo hen ko yidde fewnude nde o natata hende kayne anniyo ko anniye fewnude anniyo kadi ko anniye moƴƴo nde o natata hen nde kadi woodi ɓe o yewtidi o ƴeewi un cercle restreint ɓe gandanɗa hoore ma ko ɗon e leegal he gonno omo wiya ɓeɗo ko yimɓe mawɓe to banggue politique o namdima ɗumen miijoji mumen goto fof haalnimo ɗum woni ko mbiyami nane oɗo wiyama politique saɗa yiiɗi wadde politique saɗa yiiɗi politique c'est un moyen facile ganda yiɗɓe ma e anƴɓe ma ene yaawi pour ganda to guiɗo ma heedi to organe ma heedi politique o wiyama c'est un chantier mo ganduɗa hoore ma en construction neɗɗo ne wawi arde tawa no fewna ha fewi bonna neɗɗo wawi arde kadi tawa no boni moƴƴitina a faami ɓe mbiyam la politique c'est un champ miné woni holɗum aɗa wonde hen hande gona hen gona e lawol poti pina subaka tan gueɗe ma fof bona donc kanko andi ɗum
o faami ɗum nde o naatata hende kadi o jaggi neɗɗagal makko tolniɗo martabo e teddungal ngal e gandal ngal o wawa yaade hen ha ko ganduɗa hoore ma ene waɗamo détourné du droit chemin omo ummo e lawol poccugol ngol omo naata e lawol ngol ganduɗa hoore ma ha heɓa ɗen caɗele haw naata e lawol oñigol te nannudemo e ɗen ɗon caɗele kadi wonko saabi ɗum wonko saabi ko pulaar wiyata to juude heeɓi dande ruttade wodani ko won mbayata wonno jiyata yimɓe pawa injustice par ce que won yimɓe won leader maɓe gadino suɓade eɓe jaada e muɗum nde ɓe cuuɓi on eɓe jaada e muɗum nde on ɓiyum waɗa kidnappé ɓiɗɗo waɗa kidnappé des jours eɓe jiilo ɓiɗɗo ɓe jiyani ɗum ɓe ganda to woni ha après ɓiɗɗo waɗa déposé damar galle leader o guite mum noon lokñita et cetera quoi aɗan les sacrifice en politique a faami on ɗon kadi leader moɓe gonno ndeysan ɗum woppani joom suudu mum ha nawa waɗa interné donc dans un hôpital psychiatrique a faami donc o yi on ɗon fini waɗi abandonné ɓe wondanno kadi ɓe mbaɗa chantage ɓe vidéo ji men mbaɗa publier des vidéos des nids mbaɗa publier sur les réseaux sociaux ɓe hen tawe no jooɗi portable uji men dal woni des menaces un peu partout donc kankone ɓernde nde fasi oy min ko puɗɗimi wadde ko ha mi heeɓi ɗo hen ɓe gondon noon fof mi yi hen keeɓi hen caɗele mana ɓernde fasi o wi tous ces sacrifices là wawata wadde en vain ko foti wawde wonde hen ko darde nde foti darade haw yaha au bout de ses rêves ɗum noon hankkadine o yahat par ce que o yi hankkadine ɓe wonnoɓe keewi caɗele hankkadine woodino yimɓe mbaɗiɓe ha affaire o mettimo ɗoy kanko noon tawi ko ɗum tan addantamo dartimo kanko dartata noon o waɗi foncé o ƴeew leader goɗɗo o waɗi foncé ɗum woni kadi caɗele keɓoyamo e nder hen haw waɗe hen piégé o waɗa hen kadi ko fota wadde to hakkude makko e joom makko rewa kadi haw won suku debbo goto waɗnoma hen piégé haw wara ɗum to ɗum on kadi nden on ɗon waɗa nden ɗon wara hoore taggatamo nadde prison nde o naata prison nde kadi wonko yi toon wonko tawi toon nde o naati nde kadi tawi ko prisonnier ji men ɗi hannde no wayni fewani paquetage o déjà café gonɗi toon café nan toon no mbiya tokoro sa yari ɗum ɓannuma waɗa puuƴi jiya jomum no ñama pendant 15 jours 20 jours on ko yaade dow wuuro holko mbatta e ñamde nde déjà o kadi prison sa yari toon ko yimɓe tatton goni toon haala makko quoi ko ganduɗa hoorema oɗo ko dewɗo belade fittani mum tan ha naati kaso ɓen ɗon gooti dewɗo belade fittani mum ha naati kaso walla oɗo ko juumɗo waɗi erreur nayi ɗum kaso walla oɗo ko wonno e teere mum tan ne weela ene waɗa ene andi so jaggama kañum ko kaso fayi donc yimɓe tata ɓen tan goni e prison mais e nder hen kadi omo haala omo wi omo yiiɗi autorité ji ɗi mbatta wadde stage prison mbatta walde toon walla mbatta yaade ganda ko yimɓeɓe guurata ko kadi omo haala e gardien ji ɗi sa ari manam so a woni un prisonnier tan kala to garat ma wawi tolnade ɓe ngala ma respect ɓe ngala onon fof ɓe mbaɗa toon ko dans le même panier dans le même lot or ko prison foti wonde tan ko maison de correction no mbiyata ɗum ni wonko mbaɗɗa fewani a addama toon a moftama pour daña beaucoup plus de liberté wawde wadde réfléchir jogoɗa des regrets ande ko mbaɗɗa ko fewani probléme d' insertion soɓe jalti d' insertion au niveau de la société hande so jomum naati kaso so yama kaari ko barnoɗo honde walla kaari meɗi naade kaso yimɓe dogueta donc probléme d' insertion on ɗon nan hen ɗum kadi waɗa kadi e nder prison mo woni émote waɗa émote waɗat hen waɗa hen rencontré yimɓe ɓe ganduɗa hoore ma ko tumaɓe viol sans un certificat médical o yi ɗumen hen o yi hen babiraɓe ganduɗa hoore ma ko probléme manam aji un univers ganduɗa hoore ma hay hebde toon yarde toon café gulɗe ko hunde sattude par ce que ene saɗi aɗa andi gandata ɓe mbi la rareté fait la différence mais aussi le prix gandata gueɗal hunde to tolni ko ma donka ɗum tigui machallah ɗum kam ina waɗi fayida no fewi saabu ko haalanta en ko tigui ko gurdam à chaque fois prisonnier ji so jalti ina kaala kono ɗum fof de tambi ɗum tan wadde ko politique o beele hande yontani waɗoɓe dawrugol ngol change par ce que eɗen en jii leyɗele kewɗe hande waɗi ɗumen wadde ɓamtade ko politique mumen wonde rewde laawol ko waɗi enen walla wonɓe ɗo e Afrique mbawa wadde politique tan taw ala sacrifice humain taw ala toñodiral ala haareji par ce que en jii hande politique o ɓuuri wawde bonnande fof ko enen hoɗɓe dowɓe en jii hande guure men ɗe politique o no waɗi ɗum jiiya jiiduɓe kaldata hoddiɓe memdirta hay yaaha ha ay jama ndendata ɗum fof ko bone politique taw ko onon mo tampantono taw so heeɓi siftortano mbatte yontani hankkadine yimɓe pina change certa e ɗen ɗon gueɗe embe sikki actuellement kam to banggue dawrugol
il y a une réelle prise de conscience. Les gens s'impliquent davantage dans la gestion du cité. Et ngandi kadi peuple au foot de ma femme, ils ont le pouvoir. Ça veut dire ils ont le pouvoir de choisir leurs dirigeants. Donc il faut faire vote. Parmi dum don président comme dum élire, les députés qui sont à l'Assemblée nationale aussi comme dum élire. Peuple au foot de ma femme, donc on donne pouvoir réellement be jogi. Ko heddi ko non la façon de faire kono jeunesse o fuddima famde kono gueɗe kewɗe ɗo de feccere ɗe limtuɗa ɗo ɗe ko jeunesse o waɗata ɗum par ce que leader politique mo ɓiyum waɗa kidnappé ko jeunesse o mbaɗa ɗumen kidnappé ɓen ɗon sokaɓe toon affaire ɗum ɗo politique o ko jeunesse o yahoɓe guitta vidéo ji ina mbaɗirma joni chantage ko jeunesse o beele hande wona jeunesse o woni caɗele ɗe erandi to banggue politique politique on pewande aɗen politique c'est un champ miné no kewmi wiide ni kadi ko hunde nde gandanɗa hoorema saɗa naata hen aɗa foti parde ko hunde nde gandanɗa hoorema saɗa naata hen aɗa foti parde aɗa foti wadde clean non woni holɗum no Vladimir Poutine hewno wiide ni donc assure-toi de ne pas avoir des cadavres dans les placards tawi aɗa hoyna yimɓe walla aɗa weeƴna yimɓe walla ɗi yimɓe ko mbaɗata ko fewani moƴƴani yataw an ala ko joguiɗa ko mbaɗata taw annene fewani moƴƴani taw koko suufi aɗa suuɗi ɗum wadde ko adi fof ko jogade personnalité baɗɗo kilin par ce que politique ne jogui mode opératoire mo mbaɗata so wiyama tan Dieynaba ari ne waɗa ɓe gadata ƴewde Dieynaba hol point faible mum hol point faible ma holko Dieynaba waɗatno hanki photoje makko holto rewno holɓe andi ɗum tagi toujours eɗen kewi wiide yimɓe neɗɗo kala kaɗa waɗa andu ko mbaɗɗa par ce que à chaque fois ene wawi waddema rattrapé ene wawi hettadema nder gurdam ma surtout hande ɗiɗo réseaux sociaux ji te hunde foof koko jaggata te réseaux sociaux so jaggi woppata te wonko mbatta hande taw koye fijirde taw koye beelamma taw koye inconscience donc jaaha ɗo e 2 ans 3 ans 5 ans 10 ans wonma nuire et politique à la plupart temps il s'attaque à la personne te enen ken yimɓe nous sommes des conservateurs enen so neɗɗo pulminama tan ternir dénigrer donc wadde salir la personne bonnude guuru mum ha yimɓe enen nous sommes des personnes ganduɗa eɗen mbaɗi conservé ɗum tagi affaire de mœurs enen en keɗoto neɗɗo jiiɗen neɗɗo keɗoɗen neɗɗo kadi gañen neɗɗo ko enen ko noon mbaɗen par ce que enen eɗen jaggi tan wonno ken yimɓe waɗɓe conservateur to banggue valeur neɗɗagal eɗen julde la religion dimagu teddugal suturo etc donc neɗɗo wonno waya tan enen en jaltata makko ha laaɓa ceeɗu ko heddi ko noon kono mbimami ni tan jeunesse o fuɗɗima famde eɓe jogui pouvoir kadi nden ko ɓurno hewde politique tan ko politique politicienne o ganduɗa hoorema jomumen jooɗoto ɗo no mbaɗa manger l'argent des contribuables et aussi kadi a haalinani ko waɗi fayida jiiya jiiduɓe kaldata jiiya ɓe gaddi hande probléme de caste ko hen leñam leñama ɗum nawrani politique par ce que politique foti wonde ko une vision mo ganduɗa hoorema holɗum wonko enen ndendi miijo enen ndendi fandare eɗen jiiɗi wuuro men yo few walla eɗen jiiɗi diwan men yo few ndenden vision goppen probléme de leñam leñama ko payen ɗum banggue miijo ngo wona woto anni o wona goto haɓɓere nde wona wotere et on se bat réellement mbaɗen politique vision politique pour ɓamtude mbasen wadde politique intérêt par ce que goto foof darata tan ko tekkini poste muɗum wadde machallah ɗon waɗi fayida no fewi kono ha joni deftere nde haɗani ɗon saabu ko hen banggue goto tan kalɗen banggue goɗɗo kadi ina heddi haalan min banggue goɗɗo ko holko saabi holko waɗi miijiɗa mbaɗɗa ɗum hen kadi hol ɗum ɗo yiyande ma tan ne joguiɗa ha mbawɗa hande wawde windude saabu ko hunde wande fayida kadi en jii e ɗum wuure par ce que c'est des histoires vrai hay sen wonani meɗen eɗen nana kala e saaha donc gartana en hen seeɗa mbaɗande hojomaji meɗen natti hewde ko heddi bon partie 2 ko wonno windiyanke hunde foof no wawi wonde sujet d'écriture mum hunde foof no wawi wonde centre d'intérêt muɗum donc la société koddiɗo ma o sehil ma mo jadata o donc ko jeeɓata e télé ko jeeɓata e documentaire ko lelota koyɗa donc l'imagination d'abord ɗum noon no wawi rokkudema donc windude won gueɗe quoi mais partie 2 o ko sehilam goto waɗi kam ɗum inspiré donc min kaldanno tan finalement o haalani kam on maire goto wonno suicide donc no waɗi suicide o haalani kam histoire he seeɗa donc à partir de là tan anne mbaɗɗa dañi inspiration pour wawde yaade déjà sa ƴeewi to fuɗɗotoɗo ko partie 2 mais c'est à l'ancienne woni holɗum par ce que sa ƴeewi nde yummiraɗo wartinde nde o sankide donc ko tabalde fiya
aɗani tabalde wadde ko suka mo yummum warti yummiraɗo warti mo wurdani yummum eyyi ko yummiraɗo warti nde yummiraɗo warti nde kanko bammakko kanko suka o bammakko ko chef de village kanko suka debbo donc chef de village nden ko aɗani tabalde donc c'est un outil d'information de le tabala en français outil d'information te nden aɗandi junguro tirano tabalde biɗe mabɓe kadi kamɓe mawɓe sono tira ɗum tirirteno ko nguru nagge rimare kadi ne hewno waɗede ko wayno kanŋe en giri en donc ñamudeji allah en waɗe hen kadi sawru foof no jogui kala nde dilli wonko dillini ɗum cabbi tati wonko pirata cabbi nayyi wonko pirata cabbi joyi wonko pirata donc outil d'information et kadi c'est un outil mo ganduɗa hoorema wona héréditaire kala lamɗo jooɗiɗo ene foti chef ene foti tirande hoore mum tabalde déjà ko ɗum waɗata informer les habitants sortir de leur case pour regarder ou situer la mauvaise nouvelle d'abord nde ɗum ɗon waɗi omo haala ɗum hen quoi masala ha parfois gonowo e village donc meurtre o waɗaka élucidé yimɓe jaawi ɗumindi hen mais ko ɗon kadi kanko cukalel deel ngel Safiatou calvaire makko fuɗɗoto par ce que déjà donc bammakko ko woppuno yummakko ɗenɗan mette mbar yummakko par ce que wiyatno yummakko ko kiitaɗo rokkani ɗum héritier yinno daña ko ɓiɗɗo gorko dañani yummiraɗo kadi avec toutes les tentatives waɗi pour wawde rokkudemo ɓiɗɗo gorko o daña kono noon finalement allah haajani ɗenɗon mette noon desa lembel goppa jomum mbaɗa ɗum abandonné anda so ñaami anda pour dañananimo ɓiɗɗo gorko haala mum welata jaleɗe mum belata so defi a ñamata a fijjata e mum a jaldata e muɗum goppa ɗum donc au profit de deuxième épousement ndewa ɗon kadi gun jummum kadi yalta aduna ɗenɗon mette o le jiiɗa ɓiye jagga ɗum ƴetta ɓiɗɗo kadi mbaɗa ɗum maltraité wadde o jogaki hen nimsa hay goto non jogaki hen nimsa par ce que ɓiɗɗo finalement yaltu galle makko ko kaw mum waɗi ɗum recueillir quoi kaw mum on waɗi ɗum recueillir kadi wona e galle o kañum e denɗumen no pijana jala no weeli ha kawmiraɗo fin subaka yiiɗi rokkudemo denɗi ko ɓiyum quoi kadi o sali o wimin kaw mi yiiɗa o ɗum ɗonne kadi calvaire makko fuɗɗi kaw makko kadi rewɓe muɗum pannanimo e galle par ce que kaw makko wawnade concevoir min yumma jiiɗi yumma e baaba gona e caɗele wadde ɓiyam caloɗa joni noon kaw makko kala ko waɗanannomo kañum ne kanko nanggui junggo muɗum rewɓe kañum ene pandanamo ha finalement jaltinimo galle o wi kadi infirmiére goto kadi ne wonno ɗon e wuuro he waɗimo recueillir par ce que infirmiére o waɗanno sensibiliser donc sur les mariages précoces ko nandi hen quoi faami donc kañum ne waɗimo recueillir woni toon kañum ne joom galle mum ko docteur mawɗo dans e hôpital mawɗo quoi kañum woni chef médecin chef ari ɗon aussi waɗimo piégé yiiɗi wondude e makko o sali kanko cukalel dewel ngel après rendinimo e debbo kadi waɗimo sasé donc o ronki dañde dal famille o kamɓe fof ɓe daarimo donc hayde kaari yaltini kam tan kaari wawa yaltinde kaari mofta kaari wonti probléme en donc obligé kanko o waɗi quitté wuuro mabɓe o yalti ko cukalel dewel ngel o waɗi embrassé un destin inconnu o anda to fayi haalde cousine makko goto ma ar ma waɗmo hébergé en ville nde o ari kadi on e lawol heeɓe noddi ɗum ɓe mbi kaari ko ni wayi ko ni waari ko ni waari onne kadi yalti hen o ari noon o ari tan o weeli o woni beelɗo donc jamma o leeli donc e garage ha bandiji gari tawimo ɗon mbino jara e makko finalement policier goto waɗimo sauvé on noon policier kadi baɗɗomo sauvé kadi waɗimo sauvé ha paari addimo e galle mum ñamminimo yarminimo yi ha instant goto kadi policier waɗi abusé makko donc waɗimo viol de ganduɗa hoorema plusieurs fois répété donc ɗum kadi tagata kadi ummo ɗon quoi wima donc omo haala ɗum ni o wi il m'a sauvé pour m'achever quoi mais je ne peux pas rester je vais partir pour me reconstruire ailleurs quoi wono ummo ɗon kadi o yaha vers des lendemains meilleurs c'est juste le parcours d'une jeune fille qui malgré les obstacles malgré les difficultés a décidé de se battre quoi ko pellitanɗo fewnude gurdam muɗum caggal nde bandiraɓe makko foof jeebima hande eɗen jogui ɗen ɗon caɗele saabu eɗen jii yimɓe men hewɓe ne ɗum ɗo surtout kadi ko kalɗa ɗo ko wonde kaari yaltini kaari min mi watta ɗum e gallam te alors que on ɗon kañum joguimo miijo muɗum walla joguimo ɓernde mum bonde an a fotani jogade nden ɗon ɓernde wadde enen foof presque wadde ɓerɗe ɗe goɗɗotirani ɗum noon kala jiɗɗo humpitade ko heddi ko fof yo wadda commande defte nde jokkodira e Alassane Dia gorko mo gudduɗen porfitat ɗon kadi calminen dendagal bandiraɓe meɗen gudduɗe naaɓe machallah ma en gartoon so Allah haaji jehen kadi ha Mauritanie calminen dendagal bandiraɓe meɗen wonɓe toon mbaɗande Alassane hankadi ne hojomaji ɗi gasi ha laaɓi wadde konngol ma cakkitingol ngol mbaynortoɗa bandiraɓe mi salminima sokhna Dieynaba mi weltima aussi invitation donc en calmini kadi aussi yeeɓiyankoɓe hettiyankoɓe ɓe foof donc kono kadi en calmi gudduɓe mbiyatɓe naaɓe
donc no kewi wiide ni nduyeji Demba Dadou Eh, arsugo fooli kiiti malede ɓuuri windanede quoi te koɓe cukalin cipporɗe donc ko toon jibinoɗen ko toon jeyɗen kadi ko toon parnotoɗen kadi ko dañƴen foof haade banggue goɗɗo toon mbaɗɗa guesel ñebbe toon mbaɗmi guesel ñebbe quoi sosoɓe ne gara ne gujje hen quoi minen gay min en gujjani calmini bandiraɓe fof en beltima en ɗaɓɓi yafuya kadi aussi e haala he noon ko heewi to welata kalɗo taw welani keɗiɗo so tawi wonko min juumi hen kadi min ɗaɓɓi yafuya no feewi kono noon deftere nde en mbaɗi ɗum tan dédié donc kala ɓiɗɗo pullo kala biyo wima e wimami en mbaɗi ɗum dédié deftere nde en mbaɗi appel kadi aussi donc e intellectuel uji leñol ngol pour minen windoɓe ko fate français mete eɓe balla min defte ɗe mbawa wattede ɗemgal pular sabu emin jiiɗi defte ɗe mbaɗa accessible à un public pular taw leñol ngol no wawa naftorade no hannirta ni par ce que tomin goni ɗo ɗemgal français ngal min bindi kono ɗemgal français ngal c'est juste un canal de communication pour min mbawa haalde par ce que sa yiiɗo ma wonko jiita ɗo aɗani ɗum ɗo ko enen jeeyi ko culture men ko aadaji men ko fina tawa men wadde en luwima ɗemgal jangal meɗen pour haalde hujjaji meɗen pour haalde hol enen donc eɗen jiiɗi kadi wonta e ɗemgal men taw ganduɗa kadi ma wadde accessible à beaucoup plus de personnes quoi tigui machallah waɗi fayida wadde bandiraɓe ƴeewe hebde deftere nde mbate mbawon janggude holko woni hen ko saabu machallah en jeebi tan kono defte ɗe ko kañumen goni alhaali o saabu ma rokke miijoji ma rokke udditande hakkille ma andu kadi ko yahata e jamanuji par ce que feccere hen koɓe bindata ko gueɗe goɗɗe e nder aduna he wadde bandiraɓe en mbi aadi bil aadi tan salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde aadi meɗen e dinguiral pulago ko ñande wonde so guena ñaawi